Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo. Wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollun ko woni waɗirde ɗo ni ko sengo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abono. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ngal ɗo sukayaagal, Allah subhanahu wa ta'ala sifi jikkuuji suka on, "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa, wa ataynahul hukma sabiyya." Haali fii ko wiyetee kon hukma, yani ganndal ngal, suka ngal yaaja, ngal arta e faamu yaaju, kam mari vision. Naam. Ko faala, mari programme. Parce que so anndaa ɗum, o yeƴete. So yeƴaama, o accitay. On so anndi programme makko, mo anndi ko o faalaa, ko mo anndi ko o sukii toon, o waaway dartaade kala ko ari. Jooni noon, on hikma mo Allah subhanahu wa ta'ala faandi ɗon, ko waɗi si philosophe ɓe ɓen wii ɗo, la philosophie est l'amour de la sagesse. Si hari on sahi, naam, si goɗɗo heɓay innde wi'eegol philosophe, o janngay gannde ɗen fof, wonay mathématicien, physicien, chimiste. Naam. Parce que so Pythagore en no wiyee philosophe, en anndi ko mathématicien ɓe. Naam. Ɓe waytayɓe no ɓen wayi. Naam. Thalès en waytayɓe no ɓen wayi. Naam. Ko ɗum jooni noon on hikma ɗon, nde tawnoo alluuje ɗen ɗuuɗay ko on tigi janngata kon. Naam. Allah wi'i ka Qur'an, "Yu'til hikmata man yasha. Naam. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira." Naam. Allah no okka ganndal ngal hikma mo faalaa okkude. Naam. Kala okkaaɗo ɗum ganndal, haray okkaama moƴƴereeji heewuɗi. Naam. Nde tee ɗo jooni, so a waɗii ɗo yewtere Lislaam, nde faaminike, nde nanaama, naam, miliyonji, miliyonji jentike ɗum, naam, ɗum jonnondiraama, jokkaama, huutoraama. Naam. Hay so a waalike a maayi, khayran kathira, alaa ka. Ɗa ko yewtere wootere. Naam. Si woni noon ɗi 100 maa sifa ɗum, maa jannaaɓe ɗuuɗuɓe, maa anndinaaɓe ɗuuɗuɓe, watta ko anndeede ko haa honto yehi. Naam. Ko ɗum noon ɗum woni retraitata, naam, lannataa, perdata, wiyataake faillite. Naam. Faillite alaa e mum. Haa jooni hino ɗon baraaji ɗin no winndeede. Jooni ko ɗum noon waɗi haray suka julɗo on, naam, ko yo janngu, naam, "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa, naam, sabiyya, naam, wa hananan min ladunna," naam, e deeƴere, naam, e neetaare, e tippitaare immorɗo min ka. Suka julɗo on kañum kadi, naam, wonaa won suka wi tribunal wi, ki Sonko wi yennindirtee ngi. Naam. Ko won suka newiiɗo, naam, hoosiiɗo, neetiiɗo, yurmeteeɗo. Naam. Naa huƴoowo paykoy, naam, naa yennoowo mawɓe, naa yawotooɗo tedduɓe, naa dartotooɗo yumma muuɗum, naa salotooɗo nelal. Wa so wonii ɗum, haray mo huɓɓinii, goɗɗo waawataa mo jogaade. Ƴiiƴan ɗan hino hecciɗi, e doole no woodi. Ɗo Qur'aana wi, "Wa hananan min ladunna, wa zakatan," bi maana wona suka laaɓuɗo. Oɗo zakatan ɗo ko faandaa, ko laaɓuɗo wonki, laaɓuɗo ɓernde, mo añanaa, mo hunƴaa. Tawa ɓernde nden no yaaji, no yurmee. Tawa on tigi no laaɓi e bakkaatuuji bida e shirkuuji e ɗumaaji. Wa zakatan min ladunna. Allah daali, "Wa kana taqiyya." Tawa on tigi ko kulo Allah subhanahu wa ta'ala rentiiɗo. "Wa barran bi walidayhi," taa ko ɗigganɗo yumma mum e ben muɗum. "Wa lam yakun," hara o wonaali, "jabbaran asiyya," bi maana dundarankeejo, bi maana duumiiɗo e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Lislaamu no sabbori suka on ɗi jikkuuji ɗo taw. Yiltoyo, Lislaamu on nodda mo e aaya ko Suuratul Ahqaaf. Ko tawata ko ari e on aaya ɗon kon ko yo suka on faamu o gollitira. Naam. O daali, "Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan." Haa o yotto cembe makko ɗen, o yotto duuɓi 40. Hollaali ko tuma suka on heɓi duuɓi 40 wo so waɗa ɗum. Naam. Ɗum ko balaagaaji Qur'aana non. Anndi nde Alqur'aanaare, naam, firugol nde, karamoko en wiya ko ɗum nde wi'i. Ɗum no lanndi alluuje buy. Naam. Sinaa ɗum a wiyay ɗo, jooni aaya on ko wi'i ko haa on tigi heɓa duuɓi 40 non so waɗa ɗum ɗo. Naam. Ka balaaga ko ɗum wiyetee isharatul ba'id, kono hara ko lil qarib. Naam. Naam. Sappande nden ka woɗɗi, kono ko jooni jooni watte. Diddu mum kañum kan no woodi ka balaaga toon. Naam. Isharatul qarib, kono hara ko lil ba'id. Naam. Tawa sappande nden ko jooni wi'a, kono hara ko nden. Naam. Faami, "Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara. Naam. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka fala yalidu illa fajiran kaffara." Naam. Allah wata accu dey cuuɗum keefeero ka on nden, lañcu fof wara heeferaaɓe fof. Naam. Ko wassa acci ɓe ɗo, ɓe majjinay jiyaaɓe maaɗa ɓen. Hara jiyaaɓe maaɗa ɓen jibintaa si wonaa bandi. Bi maana na fii bandi jibinte ɗon e ɗon. Naam. Ishaara on ko qarib, ko ɗon e ɗon, kono ko nden waɗoyta. Naam. Yani ɓe wontoyay bandi. Parce que aya on duɗɗondirta e hadis on. Wi ɗon kullu mawludin yuladu alal fitra. Jibinande kala jibinte ko julɗo. Si aya on no wi ko bandi ɓe jibinta, haray hadis on e aya on tappondiri. Bi ma'ana ko si tawi nene maɓɓe feewa, baaba maɓɓe feewa, quartier on feewa, kawte nano e ñaamo feewa, ɓen si njarɗoyi ɗon ɓe wontoyay bandi. Fala yalidu illa fajiran kaffara. On gelike. Donc, ɗum wasi aya on si ngarti ka suratul Ahqaf. Ɗa en mbaɗ ɗum entre parenthèse, ɗum balaga seeɗa, yo faamu. Patron on wi wolde kon, kanko wiyete Allah on. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, qala rabbi awzi'ni, Allah newnanan non, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Iwi ka hellifaɗa, an suka o. Jaro e hoore ɗiɗo anndu o tâche ɗo no sabbu ma, no sabbi ma, o responsabilité ɗo no sabbi ma. Wona ya dogu responsabilité ma. No woodi sukaaɓe buy ɗo accooɓe ɗo yumma mum e ben muɗum, wiya no yaade Amérique, no yaade Europe, no yaade ɗaɓɓere, ɓe dogi geɓal mawngal goo ko Allah wiinooɓe so ɓe hellifaama. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Jooma newnanan mi yetta neema mo neeminɗa e dow an o, newnanan mi yetta mo. Mi yetta ko tawi kon a tagii lan, a waɗanii lan haqqille, a timminii lan tere, a waɗii lan julɗo. Jooma newnanan non mi jonnite ɗum ɗon mi yetta. Ɗum non ko janngugol diina kan faama ka, rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mi yetta ɗum ɗon haa gasa kadi mi tekkana kadi tekkere goo kadi ko waɗanɗa yumman e ben an. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E neema kañum kadi ko moƴƴiɗa yumman e ben an kon kañum kadi, ɗum ɗon kadi mi tekki Allah ko min jonnitata. Jooni non nde o wonno oɗo hakke, Allah yaltitini hakke goo ɗon, kono na yo aya ɗo ari. Allah daali, "Anishkur li wa li walidayka." Mi nanii ko wiiɗaa kon a jonnitay lan. Kono yo yumma ma e ben ma kañum kadi no mari geɓal ko hettu. Allahu akbar. On gelike anndi, ɓay ko fii sukuru wowla, sukuru yaltoy ka surat Luqmaana to. Faami. Yaltiɗaa aroyɗaa kadi, tabintinnoyaa ka aya 36 ka suratu Nisa. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wano ardi noon kadi ka suratu Bani Israila. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. On gelike. Aya geɗe mi haalay ko heewi e yewtereji en. Min na sa wooli aya Qur'an a heɓaali aya goo ma ɗiɗi ma tati confirme ɗum ɗon haray watto ɗum ka jibba ma on mana ɗon ko mana ma anno na firo ko Allah acci. On gelike. Sa ɗum aya geɗe ɗe notondiray. Ɗe firtindira kadi. Alaa ko labba foti noon haa hewti si aya firi aya. Ko ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Haqqe go'o ko antugol Allah rewa mo wootinɗinna mo haa gasa yetta neema makko on. Haqqe ɗimmo on ko anishkur li wa li walidayka. An suka o jooni ko ya teddu yumma ma e ben maaɗa yanganoɗaa ɓe. Yangani yumma ma e ben ma joɗɗa fan. Ndaara ko honɗum mankirteɗaa. Ndaara ko honɗum mankirteɗaa. Kala ko dogante Amérique ɗum aray tawe. Ka wonɗaa ɗon. Ma naɓe ton, nelane ton. Tawi a yanganike ɓe. Ko waɗi noon, sukaaɓe no wersindii e ɗen baŋŋe ɗon. Hiɓe sabboraali ɗum. Nde ɓee ɗoo sowinoo mo haa gasi tampiti e makko, gasi haa o woni goɗɗum, ko ɓee ɗoo fuɗɗorta tawo. Yannganagol e ɗoftagol e teddingol. Saanga nde ɓe sattunoo, tawi kanko mo lo'i, ɓe tambitike mo. Aroyee kamɓe dikka ɓe lo'itaa, ɓe waawataa e huunde taa mo satti. Yo artu. Yo artu. Qur'aana ko ɗum wi'i. Yo artu. Qur'aana wi'i, "Wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uff." Tawi nayen ngun hewtitike ɓe, tawa an fewndo ɗon hiɗa kelɗi, hiɗa satti, an kadi annditan ɓe. Ñande goo neɗɗo mawɗo nayeejo, tawi mo mari ɓiɓɓe bus, o nawi hay fus o waawata. Mo jogii téléphone, mo jogii numéroji ɓiɓɓe makko ɓen fow. Numéro mo noddi o, ɓe yiya, ɓe annda ko baaba maɓɓe tigi, ɓe saloo ƴettude. O noddi numéroji ɗin fof, o sikki téléphone makko on boni. Mawɗo on immi daasi, ari haa ka téléphone ji ɗi wattete, ɗi wattete, lan téléphone an. Téléphone an on boni. Ɓe ndaari haa gasi, ɓe inni, "O téléphone de, o bona." O bona. Ɓiɓɓe am 10, mi noddii ɓe ñande o ñande, mi nodda ɓe, hay gooto ƴetta Allah wiide ko téléphone an on boni. E ko yurmi. Yurmi de. E ko yurmi, ndaare ɗum. Ndaare ɗum, yummiraawo goo kadi nayeejo goo. O wi, e ko yurmi, yummiraawo gooto danko ɓiɓɓe tato, nayo, njowo, jeego. Ɓiɓɓe nayo, njowo, jeego, ronka dankaade yummiraawo gooto. Ɗin piiji hannde ɗum fewndi e aduna o. Yimɓe woni déraciné, ɓe jokki ko lanni. Parce que o buy luttanaago e aduna o mo wonɗo yiide, o gasino. Ko bonus wona ñaameede. Bonus. Gasino. Addi ɓe ƴetti fof, huunde lutta. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay ɓe nelaama ko ɓe maaki, ɓe nelaama ka alansara. Hakkunde alansara e ɓurɗo no woɗɗi. Ko gasu ɗum. Cheikh, wallahi ko gasu ɗum. Ko gasu ɗum, ko lannu ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum gasino, wi ñande maande annabaaku nelaaɗo ngu yalti. Allah. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Naam. Ata amrullahi fala tastajilu. Naam. Ngel ki ɗum gasino. Si tawi woɓɓe wuurino duuɓi wuluure, ɓe wuuri. Tawi ko haaweteeɗo ko wuurɗo duuɓi 100, kañum koye ɗum gasino. Ɗum lanni on faamaali ɗum. Wonaa yimɓe ɓe ndaar, ko mon kon ndaaroto. O heɓata duuɓi 100, o heɓi 40, 50, ko ɗum faalɗon kadi. Ya salam. Ɗum gasino. Ya salam. Jooni noon ko ɗum yimɓe won dogande, jejjita yanganagol pour kano yumma mum e ɓe mum. Ɗum ɗon kadi ko rôle suka on goo kadi, rôle ji makko ɗi. Ɗum ɗon hay e huunde dirnitataa ɗum, hunjagol Qur'aana ittataa ɗum. E yii sahaabaajo hunjiiɗo Qur'aan, juulɗo ɓaawo Rasul sallallahu alaihi wasallam, no nawni nawnaare mayde, no fokkiti maygol. Sahaabaaɓe ɗimmo e makko ɓen wi'i naa yo on tigi wi'u laa ilaaha illallah, sifa ko majjeyankeejo ko ɓe sintir. Haray a bonni fof, ko ya sintir o jento. So annditi o wowli, haray marsi, so wowlaali, haray marsaali. Ɓe wowli ɗon laa ilaaha illallah, ɓe ronki. Oya wowlaali. Tawi ɓe reeni sono kala o maaya jooni. Nawnaare nden hewtii ka mayde, ɓe reeni. Ɓe aani, ɓe maapi haa ɓe nela, ɓe yehi, ɓe yettoyi nela. Nela o ɗum kaari tigi, ɓe kaari tigi, mi aray min tigi. Ɓe seeni kamɓe tigi, ɓe maaki konngol ngol o yaw wowla. Ɓe inni ene yumma o no wuuri. Ɓe inni wo nodda nela. Yumma makko nodda. Nela sa maaki, min Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E ɓe sahaabaaɓe ko woɓɓe ɓe yiɗaa ɗo fof. Mi wattu ɗi o ɓiɗɗo ma, mi torike ma ya acca mo kala ko waɗi. Yummiraawo wi hay ɗum so waɗa. Nela maaki teenane la leɗɗe, leɗɗe teena. Ɓe bugane la mo nder to. Yummiraawo sunno ɓiɗɗo am e gitan. Ayi, ɓay koye majje o suti. Si a accanaani mo ɗum o sumoya jooni. Yummiraawo wi gasi ɓay ko ɓiɗɗo makko. O ɓonni o waɗa. Kono gasi, gasi. Jooni mi acci. Tawi jaka o holtin ɓeyngu makko. Kumpule sifa mo holtini neene makko. Yumma makko yo yeey ko mo wakkilaaki. O sowata ko mo lebbi 9, o waɗana mo kumpule sifa mo waɗani ɓiɗɗo makko. Ko ɗum fokkintinnoo mo yiite. Ɗum fokkintinnoo mo jahannama. Nde noon won sukaaɓe ɗo, ko iPhone dernier degré, dernier cri. Kañum e autobus sortie de Chine waɗanta ɓeyngu mum. Tawa neene mum no tappude jaabere Fuuta. Woɓɓe kañum hay ko njaatigi mum, maa hay ɓeyngu. Albala. Albala. Tawa no jooɗi e hoore ɗum. Tuma ɓe no ɗo nene waɗe doy ko nan, ko nan nene min saaku maaro. Ara no wiya, "Allo, bon, oto wal ngal hewti ka port, waddoy an kadi." Ya salam. Majjere. Angal anndugol binndol, annda diina. Wala o kata ko ɗon hatti. Allah. Anndugol binndol, annda diina. Neema e deeƴere wonki, e deeƴere ɓernde, e polgal e daraja. Jooni noon ko ɗum waɗi si aaya on wi'i, "Anishkur li wa li walidayka. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Si iwi ɗo hino rôle makko kadi. "Wa an a'mala salihan tardahu." E nde miɗo golla golle moƴƴe ɗe welaɗaa. Sele Masengo ka tafsir ka yanñugol maana aaya ɗen. A ƴiltito taw e maana aaya arano on taw kala ko heɓuɗaa ɗon ɗaɓɓitaa goɗɗum goo yeeso, anndaa ɗum ɗo heɓike ɓaawo. Wootinɗingol Allah waɗa mo gooto. Yetta neemaaji makko ɗin. Ɗum na amalan salihan non tardaahu. Ɗiggangol yumma mum e ben mum na amalun salihun tardaahu. Ko honɗum kadi ari wa an amala salihan tardaahu? Ɗo jooni ko maayaade. Ko jooni ko ngurndan suka o woni. Sa vie active, sa vie rémunératrice, sa vie professionnelle. Maintenant, le champ d'action. Ɗo jooni o sabba. Ɓay jooni o wuura e ndi leydi, ndi tawata koye labtaane mayri, woɓɓe darni labtaane on, koye trawje, ko woɓɓe waɗɗen trawje, kadi o ari lagine. On ɗo sabba. On anndi leydi nde no yaara yeeso, ndi heɓay worɓe. Ɓe Amérique no wiya Amérique. John Kennedy ɓay o ari, o inni o yiɗa hannde kadi nande Américain jo no wiya ɗum Amérique waɗa ni. O inni o lanto hoore makko hono waɗani Amérique. No eɓɓani fii Amérique. Naam. Ɗum John Kennedy wi. Ko kan kadi addi wiide kadi mo faala Américain ɓen ka dow ka. Kam ɓen anndi pay ko laami ke o feeti. Naam. 100 milliards de dollars, o mo faala eyi. Naam. Délégué. Naam. Sifa ɗin gayi haani heɓaade. Visionnaire ɓe yi'ooɓe ka munki. Naawi haqqille suka fof haa ɗum. E wi ko jiwo ngarta haa o ara. Birande ɗum. Naawi haqqille suka haa ɗum. E wi ko soƴƴaari ndi ñalli. Ma e wure mataaya tan. Ma e wure mataaya. Ɓurɗan ma fof haɗa e wure mataaya. Puyɗa ɗon hatta. Na ɓenna premier, deuxième, troisième. Point mort. Ya Rab. Ɓe jooɗo, ɓe perda leereji e premier, ɓe perda leereji e deuxième, ɓe perda leereji e troisième, nana goɗɗo kadi no wiya renforce, renforce e puytanta. Renfort. Allah. Ɓe heɓaali joto janngaɗo, ɓe heɓaali équation mathématique waɗaɗo, ɓe heɓaali jombore yeeyaande. Hay fus. Ya salam. Donc, yonti hikka muuti, sino ko John Kennedy e yewno. Ɗum a yahay toon ɗum ko yi'a tawa ɓe rewno toon. Naam, Ustaz. Délégué. Donc, ko yo on tigi wi'u kanko suka o rôle makko on goo, ko honɗum kan kadi o nanngata ko yimɓe ɓe wi'irta mo albarka. O janngay, o wona janngoowo sariya ñinnoowo nunɗal. Ma o wona médecin jo o ñawnda nawnu. Ma o wona mécanicien jo o watta otooje ɗe. Ma o wona opérateur économique jo o wallitoo weelaaɓe tampuɓe. Ma o wona militaire jo iwa leydi. Ma o wona policier jo o tabintinna ɓuttu ngun, le maintien d'ordre. Ma o wona douanier jo annda ko naata e ko yaltata na ko lorrata. Sifa ɗin piiji ko yo heɓu ambition, option jano mo yimɓe leydi ndin wi'irta albarka. Na jottoɗo tawa hay fus alaa ko noddirte. Wiyataake kuraji ɗin paani nodde, na électricien. Wiyataake oto on paani nodde, na mécanicien. Wiyataake aɗa manquiri saaku 10 ton gooto ko siman ka juulirde men ɗo adda, na opérateur économique. Hay fus kan ko alaa ko hattorte. Ko so ɓeyni haa ndaaro noon ɗi ñiiri ɗo lanata. Ɗo haa ma pota on. Ban. To wonaa ɗum. Yo kan kadi yo waɗu goɗɗum ko noddirte. Yo wi mi janngay ka diina faamata. Tawa goɗɗo majjata tanke miɗo wuuri. Ɓay jooni kadi hay so maayi kadi ɓay kono enregistrano ɗum hannde. Yo heɓu goɗɗum ko nafi. Wiyetee wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati, ko dawro makko. Bi maana yo ndaaru no jombira. Moƴƴina famille moƴƴo, ɓiɓɓe jannguɓe, hunjiiɓe Qur'aana, feewuɓe, nafooɓe. Man amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati, so iwti ɗon kadi no rôle makko kadi wa inni tubtu ilayka. Yo arta. Tana ko luttay ɗo ka wonto. Anndi ɓay kaka Allah sakkitorte, mi nana Ustaz Bakar Riyad no maaka, ɓe wati, "He, fonctionnaire. Ko yaare ka yo taw toon men. Ɓaani ko ga sakkitorto ɗon. Ɗon an so reeti reeti, yo ngaray joɗɗon ko sappo yeeso, won toon salli, ara e noddingol o waata. Iyo. Ko yaare ga yo ɓay minen sappi on." Allahu Akbar. Cheikh Riyad maakayno ɗum, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Amin. Maakayno ɗum. Enna kono yo fonctionnaire are ka juulirde. Ko ga sakkitorto. Iyo. So maayi ko ɗo ɓe addata on men juuna. Iyo. Ɓatte ga. Donc ɗum waɗi yon tigi tuubo arta. Inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Yon tigi on neetiɗo, hebbiliɗo jaɓo. Ñalal ana salɗo ndinɗo bewɗo. Eyi, ɗum ɗo woni dawru shababu Moussa Chérif.